Bisimillahi, mi fuɗɗiri innde Allah, an takɗo fuuna, hirna, woyla e fombina, takɗo asama e leddi, takɗo gorko e debbo, dokkuɗo am ilmu e fasaha. Mi tokkitiri dow ɓurnaaɗo takle ma, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Hande bo mi wolwanan on dow haala sarɗi yiide teegal hakkunde gorko e debbo. An gorko, be ngiɗa ma on a te'i debbo maaɗa. An debbo, be yerduye ma on a teeri be gorko maaɗa. On teeri nder dawridal be ɓernde woore. Njogotire be ɓernde woore, kollindire bo yiide welnde. Ngewte gewte ɗe ceynata ɓerɗe mooɗon. Ko ndey an gorko, yewtu debbo maaɗa no o jogorto diina maako, no o wo'inta ngeendam maako haa duniya. Yewtu mo no o heɓrata aljanna maako les kosɗe maaɗa. Hollu mo no o famtotirta ko be moy, taa o mara saɗirma. Hollu mo no o waawirta gondal be gorko, anndun mo no o waɗirta yiide welnde be gorko. Hollu mo ko nafata mo, haɗu mo ko torrata mo. A joga mo, a nyamna mo, a holtina mo, a enɗa mo ba ɓingel maaɗa. To woodi ko heɓi mo, a suklana mo. A anda ko o yiɗi, a anda ko o wanyi. Yewtu mo kalimaaji belɗi ɗi ɓesdanta on yiide. Ko ndey manu mo, maŋtu mo, ko nandi pawne maako, morɗi maako, mboɗirka maako, tappule maako, yaadu maako, gewte maako, kilanta maako, faamu boɗɗum. Kala debbo fuu yiɗi manoore, maŋtoore e yiide welnde. Ko ndey an debbo bo, ɗowtan gorko maaɗa, nanan mo, faaman mo, teddin mo, fertan mo, taa waabu mo, taa yawu mo, taa huɗu mo. Ko o laafuɗo, ko o nyidduɗo, ko o jiijuɗo, ko o tampuɗo, ko waddani ma fuu, taa yawan mo, taa woytu. No o wa'i fuu, kanko latti gorko maaɗa, les maako aljanna maaɗa woni. Ko ndey yiiwu, laaɓu, fawnan mo, ɓorna ko fottanta mo, ngam ɓesdugo yiide e daraja ma haa ɓernde gorko maaɗa, ngam no o marira haaje maaɗa bo tum. Aynan mo njawdi maako, aynan mo saare maako, aynan on ɓikkon mooɗon. Njoga saaro'en maako ba saaro'en maaɗa, ngam a latta debbo aadiliijo marɗo daraja. Kala nde gorko maaɗa warti saare fuu, jaɓɓa mo, teddin mo, fertan mo, suklan mo, ƴama mo noy nyallirɗa, o tawa bo nyamdu maako bo ɗo reeni mo, naa kanko jooɗoto reena ndu. E on nyamda tasow wooto bo ngam ɓesdugo enɗam e barka. Waɗan mo haaje maako fuu diga o ƴamay ma, taa reenu silto o ƴami ma. Ko nandi ba ndiyam yiiwugo maako, ba paɗe maako laɓɗe, e limse maako laɓɗe. Suklango gorko ma nde weeti fuu, nden walaa mawnitaare, kanjum ɓesdante yiide ma haa ɓernde maako. Ɗo tan he'i ko a mara mo, walaa lekki feere, sey needi e neɗɗaaku. An gorko bo, hokku mo wakkati maako je on takkotirta, on njooɗiditta, on ngewta ko laarani haala yiide, ko laarani elto ɓikkon mooɗon, ko laarani iyaaluuji mooɗon, on cinkotira laruuji mooɗon, on mballotira caka mooɗon. Itte semteende e mawnitaare ngam on tokka sarɗi yiide, heɓa on nana belɗum yiide mooɗon. Ko nde mbiitotire yiide ko maatoton haa ɓerɗe mooɗon, ngam ɓesdana on yiide e enɗam. Ko ndey to a ɗo mari ngenka maako, wi'u mo. An bo to a ɗo mari haaje maako, famnu mo. Ko ndey to a ɗo maata yiide maako waane, anndin mo. An bo to numo maako ɓuri ma sembe, hollu mo. Yande to a ɓilloraama, taa suuɗu mo. E an bo to woodi laru maaɗa, wi'u mo. Taa latta gooto tan hollinta gooto yiide. Taa latta gooto tan fertanta gooto. Taa latta gooto tan suklanta gooto. Taa latta gooto tan wi'ata gooto kalimaaji belɗi. Taa latta gooto tan tefata gooto. Taa latta gooto tan hokkata gooto. Ngam to ni gooto tan suklanta gooto, ko mi wi'i on ɗo, ɗum tamman daraago. Danki yiide kam, sey on ɗiɗo fuu on tiigoki, ngam keɓon ɗawdi belki. Hakkunde gorko e debbo kam, nyaamo loota nano, nano bo loota nyaamo. Ko nde ndawride pamtotire hakkunde mooɗon. Ɗo woni joonde teegal mbelngal. Worɓe e rewɓe, Allah famnu en dow maaka.